soode ko fonno soode ko belen soode randi fof ko an kettinem hen salmini tour tanni ci ñaafnaade fof ngeen jam ñay enen nene woni an ko wonduda gel suba ma ren yewma walla ni mi wiye gilanki ni kal to ngarmi tum tawi mo don sama ari mi jodi mi sarma tan adirat bodme galle heedi gallam gommi to ka ala gallo ne yaaji kono pol suuji fo jodimte wala ni bayno da min ala for jogi mi galle he paddal kal to belami jodade mi joodo wada bonini heedi wala doga mi di min da ko teji mala jon ka battu nyamdi yim sax ma dogma menda on do halaji ma ngumuda don ko jewata do ko an ngari mi jewti min non ba ma yawa him saha ko woni ko ba wada ko madan ha ngayna kalda e bamma en ha jabundira e munen a ala yummo ko baba tan jogida biade hada hurtuyo kala ko biimi pawmi be tan be kenyobe gadda kono ko an mabamdi feere melen kurtu ngoni ya wadde kono mbodo haalam ma sukko tierno burani mi gandal kala tan den nanal ma tawti nyaamal ma jaada kurtoyda min kam mi harbini hayso mi maayi hoto waya mi jidi mi jejjita ko ya layim koy nen ngani ne tawma hen joni min sam hurtima ko woni hen woni durma bakki fo nen hen sa hurtuyima kala tan de kurtoyda galle baba galle en dewda yero min kam mi harminima ngandum sam hurtima ton hay dara la hen anen kala man ko foko gotum ene fo gondi do wuro ngo sam hurtima ton galle mabbe galle gella e foko gotum wuro lullu hawa gorko burama yumma kono tardinami fokko lujam min ngum ko wadde haajam non hawa an tan merdinami tan ginnani tan jorbo kam tan hawa woppa mi nana an min som hurtoya ma few rewa mabbe suudu damal ngal nen wudditi tawi ton tan mi harminima mi haali ko kala no mi gayni ummo don woddo mi don seeda wonni ma yidi worbe ala nenam koy jonni nyaari ko nen ande ka wonani banda wala keccan tan wona ngasa e jimmen cuncunci tan worbe tan bodo hurtu no aduno mojjinde debbo joodor ha yumma fewnuma hebluma parma murma wudere gogoma en dewma jaha ha suudu kono joni ko onon tan ko car gudi mon biyono ngayri kebdon ton fofo mi famani wodi tan tuminani mi yira rutade galle amen yira rutade jinmi ko wonde do
ko gañanta ruttade galle mon mi wi babam e tan par ce que mi yiɗa hersinde babam e nder batu ngu o haali mbimomi e mbori a yiyani mi yumma no way mettinde ni o so fini o darata kam ni o salminta kam o furo o wirtot tan o furo kam tan o yaha lawol kirsinta bamma noon ko jaɓana ɗum e nder batu a par mbasa wadde ko jabɗa ko nden noon bamma hersa taɗa yiɗa hersinde bamma noon a wummon jaha toon ko wima wat ko mbaɗa ɗum mi yiɗa ruttade ɗin ɗen kay wadde nden kirsinta bamma yero kadi kersa hayani hoore ma ɗum kay neɗɗo watta ɗum nenam kay wadde gasi noon yesso nenam ko wayni ñamgudi ni kay wadde so tawi ñande fo aɗa hucciri hen ɓeydoɗa tan anne ko jiiɓaɗi sa tawi bamma noon bamma kam wattama noon tawa joni kañum yiiɗi gara hat fen jaha toon gara yimɓe jaa min mi ala probléme min kam mi ala probléme an au lieu mballa kam mbiya ala mi suuɗi min mbeɗa walluma e mi hurtoyaka beele min jooɗo ɗo en mi hurtoyaka beele min jooɗo ɗo en yimɓe kaali tan mbiya mboɗo pari ni tan mbiya mi pari yo won hande min mbeɗa walluma ya serte bamma sa yi eɗen gara ɗo kay eɗen gona ɗo ko pour tan mbeɗa ande bamma kono kay so bamma jaaɓi kay min kay ala ko gonanmi ɗo sowona gona ɗo min mi yaha taw noon ko min adduma ɗo sabam adduma ɗo ndewa e yam yimɓe jaha galle ma ɗo ala ko mbatten ɗo hen ayi nenam nan ɗo tan rewe ma tan tottam ha jawdi ma fof min ɗum annanimi ma anoy noon ma anoy a nanat ko kalandumami ko toko ɗo gonɗa yeeso ma ngo serta e nibbidde de mi haalama so way nana kalamani ko gummuɗa gara yimɓe jeeri yahata yo mi domdani attaye ka keyduɗ mi domdani attaye a yeyɗay mi duudaka attaye mi duudaka ñamde mo duudi ko duudiɗa jooɗade ɗon ɗum duudami ko jooɗade e galle mon ɗo ɗum an wona galle mon e ɗo gallamen fof ko gotum yero sa yeehi galle mon kay ko ɗo tan gonɗa fof ko gotum wona gotum ko serndi ɗum yeeso asimi o sa fucci fini a huccite makko a dañata hay mbuudu yeeso babam sa fini a huccite makko a habat ñalawma e allah sago tan dañamo kabɗuɗa allah sago tan wona yeeso babam waɗat noon kaldi finmi kuccinmi e makko somi yalti wuuro mami habde e goto ubiye mi habde e neddo ubiye mi duke wuuro ngo yeeso asimi o sa fini a hucciti hen kala ko jiiloyɗa a dañata sa fini wallone sa fini wallone mbasa ƴewde jeesa walla jukkoɗa ɗo wawi hodde e lone koɗa e lone taɗa yiiɗa haɓede kay sa huccire yeeso bamma tan ko hiirata tawa haɓa wallone yeesam ngo noon ko aljanna yeeso ma hay ɗum tagi mbimi mboɗo jooɗo ɗo en somi fini mi huccite yeeso ma beele mboɗo somi fini mi daarimama tan hay sa haalani min fo gonanmi ko plaisir bolo gonanmi an fo e joni jeehe hay yeeso asmin ko ma waatu noon inchallah subhanallah la ilaha illallah joni an ko mbiɗa yahan galle mon ko a yahan tan yero mi parani de joni so babam arti do en wimi ka huujinode hay min ko wimi komin ala min kay mi jaɓata ha parmi salo anana andi min mi jaɓata ha parmi salo ko mbimi ko kay ko ɗum tan wonata yero anani kalamam ko bamma a yahat hedde muɗum ko mbaddata e resde debbo wona galle mumen ɗum kay a ronkuno tan kono joni bamma jaaɓi ala ko mbatten ɗo hen pat feere mi mbaɗa ko mbimami ko gummuɗa gara yimɓe jaa yimɓe nder yara e nder ummu borande foyi koye gas sira en ummu dow goppa wiyeɗaɗa haalde tan ɓowlina e yeeso ille futuru ndungu est ce que allah elalaɗum ummu dow ummu ɓuuri ko miijoɗɗa ko an aɗa heewi miijoji de min de mi jaɓi min nder aka gorko debbo kay fonno wayde ni walla kam ɓikkel keccel yiiɗa hurtoyade galle baba
wiida ham hunde wiida ham ɗum ɗo desen mbaɗini yon jiɗɗa ko kalami mo jogui hen ko kalmi ha oɗo jogui hen ko kalmi i aɗa jogui hen kay ko kalɗa ko an jibini Hawwa joni kay aɗa wawno wiide kam mataw yo aro yarandani walla ɗum ɗo de ne sohle walla ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ɗem ɗo fonno haalde fof toni gayni min mi nanani fof ni an aɗa ŋaɓi hunukoma aɗa wi wonde mbaɗen kam hay sinno ƴetten ñalawma naggam o yaha on ñalawma naggam hono ham mbiya o altini walla talata walla so lewru darima ha ɗiɗi mum kam min ganda kam kam wonɗo jagguɗa seeɗa baba galle hoto yawomi de an a dari mbiɗa aɗa wona yummo aɗa wona baba won yummo wona baba laato mi yiya wona ɗum jiɗɗa wadde an goto tan jibini Hawwa ala mo ndenduɗa ɗum ko an fewjitte ko an haaldete ko an waddete boto min kay a joñam hen tan coɗɗama hen ha laammi keddotoɗa Hawwa ala min jinni ko yo Hawwa ya fata galle munen sabu wondemo ɗo ene nde aɗa nde ene teddi seeɗa ne gamutini tawa ɓe jaaɓi homo hoota kay an kay poɗɗa hollude wallude ene lawol kono sa wi a deƴƴa tan aɗa jagga hoore ma aɗa ɗumɗina wonde aɗa ɗaccidami hen min komi babira mi wawa laatade kay yumma kay nden ko holko gonɗanmi ko debbati gorkati kay fodi an ƴetti joguiɗa ala ko maslahata ɗo eyyi joni hol miijo anani ala ko kaldinɗa ɗo seeɗa ala ko kaldirta doole ala ko kaldirta jaam jaam ami masala ma o e ko belnoɗa ham ko sa andi no fota yam musini a change no systéme wonani gardanoɗa hen holon systéme an baba galle an hay an Hawwa tan Ablaye joguiɗen a yiyani a nanani an holko yetti kaasi ɗon ɗa ham tan ko yero addantami ko mbiyaɗa tigga Hawwa nawto ɗum galle yero ena an baba galle an so kan haala addama ma ana wawa salade no calurimini walla ko jiyammi ko yiyani ɗum kadi walla jiɗɗa tan ko Hawwa yo fin tan kaldon kawron tan Hawwa rewa e gorko ya ɗon wona debbo sen hurtuyo koma yummude heblu ɗum debbo koma sonne bagage debbo koma sonne wudere ko murri debbo koma sonne comti ko yetturi yo fin tan jono rewa e mabɓe iyo ko ni gila e adana tan sa wino ni ma en ƴeew feere ɗum ɗo kay ko kalɗa ɗo ko mbiɗa sikki ɗum tiiɗani ma en ƴeew kam hol feere mbaɗen so tawi ko lewru keblontoɗen ɗum keblonɗen ɗum lewru so tawi ko e balɗe keblonɗen ɗum e balɗe ni kay min ni weeli kam so tiiɗani mi haalani haala lewru o hebloto mi haalani ko ñalawma goto hebloto ko foti sonnede ko yaltan tan temedere ujunere naatata joyam he gummo galle yere en gara ɗo mi heɓa temedere ujunere nde mi sodanamo barmeji ko defiri e boluji leese makko baksuji ɗi o hurtiroyi e comci makko e panuji makko e wudere nde o murdi gati mi jaɓata goto yawoma galle to so yeehi ɗum kay gasi ɗum so ba makko nani joni so tawi babiraɗo nani ma wat ɗum foof te haɗani ɗon temedere ujunere nde nde gaddata ɗo nde tan de Hawa so yeehi toon yo taw toon leeso yoɗum gone waɗa e suudu he o taw toon frigo makko te asmi kam o randata hay mun télé ne waramo télé makko banggue kala ko debbo foti hebde e galle gorko mum yo yara fewnanmo ha fewa waɗanamo toon e jibini mi hokkanimo mbaalu mi hokkanimo mbew dokku momi ko debbo min he mu yiyani mi nani kam ko aɗa heeɗi mi nani kay on ñaagui mama mi nonomo hurtuyo a haali hankadi ala ko mbawmi hen kono ko pawmi hen ko yo timmu nde fuɗɗo buusere eyyi ɗum fof ala saɗede ɗum kay ala saɗede ma en deglu fof moƴƴi wadde so Allah jaaɓi moƴƴi anani ñaay mboɗomi fadi e kono a daarat kam kay anne i aɗa wi aɗana fadi tan aɗa waɗi ni en kay mbi cikkami mataw ko a kutiɗo ni mataw aɗa andi wa woni kam denglode wona denglode yo waso wonde denglode min hande mi talani ɗum mi talani ɗiɗon denglode wonani denglode mi talani ɗum min haalaji belɗi min gondi ko cafanimi hande yo safi kay annene an ay sa waɗi ni affaire na kam bone ha way cu daram gay an ala wona wa haalde haalama jono mi kam so Allah mbiɗa yinno atayde ɗo to gonmi ɗo kay so Allah ataye ma cafɗuta an baba galle gadal noon foti ma an yomi waɗani ata mi yiyani warga mi yiyani sukara i warga ko gasi ɗo ɓooyi ko ɗum waɗi suudu yero ala warga mbimi warga ala ɗo e galle he wayri wonde ɗo e galle he warga e sukara min tan ƴeewenno ɗum mi adda
ɗum kay ala saɗen min joni mbiɗa wawi yaade mi yaha mi ƴeewoya warga woto heddima ɗum tan kay mbiɗa jogui coftal mum mbiɗa jogui bawal mum yaha mi ƴeewoya wona wona aɗani yaha sa leeli kadi sa dim saggintamo ala ɗum kam tiiɗa mi jogui coftal mum jogui bawal mum ɗum kam mbiɗa andi denglona yam mami waɗ ɗum wona killi cow billal birama dami wiide gueɗon fu wasataki ngaari ndig so tawi haaji mum woni e neɗɗo tan kaɗa jara aɗa heene tan aɗa memloɗo ga tan ko ha daña kumta haaju ma somi wima baba galle tan mbiya aɗa ñamami nawiya killi so babam na ardo na déranger yimɓe yero haal tan mboɗo heeɗima haal tan mbimi so tawi on paari galle moɗon ɗum ko arrangement ɗo non woniri arrangement amen non woniri arrangement mbiɗa andi kay comma joni haalnam comma eyyi hettan joni comma non joni haalnam comma aɗa an probléme o aɗa tiiɗi hoore ha wawa heɗade hay goto a heɗoto minne mi haalama hen haalnam comma woniri arrangement ma e joni haalnam holno woniri arrangement min mboɗo woni ɗo sa heeɗi wuuro jamam mboɗo wuuro jamam mboɗo jooɗi mi fododiraka mi walani dow balɗe ɗin mi wala to balɗe tati to mbalanmi ɗo ɗon mbalatmi ala mo ndenduɗa ananani hay babsi jimmilo mi wawa mi wawa jaggu seeɗa ala mo ndenduɗa jaggu seeɗa ala mo ndenduɗa amata galle bama o womo ndenduɗa cigara rewɓe mbimi mais mata wona addi haala meɗen ka hay ko ɗum ɗon min kalantumami ko yaadu galle bama to an e debbo ma foof tawta toon bama tawta toon jeewma an départ no jiɗɗa hurtide nde sa hawrine bama no mbatta min hawrano noon ha yetti wona ko galle mon ɗo e ndesara joni mi wowi ɗo eyyi leggal ɓoyde e ndiyam wattata ɗum noon raw mais pammi ho gara kota galle bama haaldama foof arrangement waɗama timmi aɗa hol galle moɗon gorko resata koye nder galle muɗum kono wona arde galle esum win daña hen suudu ene resa yero neɗɗo yo oppitide hoore guiƴi en fof kaali hay goto hen a nananta min noon hande woni waadu meɗen de sa nanananimi ko kalanmami ko pama noon ko an toñi hoore ma aɗa suusi tikkande me non mi tikkante par ce que an neɗɗo wajata homo jaɓa aɗa suusi hay goto no mbaɗuɗen ni aɗa tikkanami sababude ɗum ɗon aɗa suusi tikkandeme ɗum ɗon wona aɗa suusi aɗa andi mbaɗen donc pourquoi mbiɗa haalde ma mbiɗa ñaagoma aɗa salo hol sababu mi salaki sa salaki waɗɗum waɗum min belto banden belto leñol ngol fol welto wurgol hoore mum ma welto gorko ko galle bamum e pulaar wima sa oppi bama aɗa e baba janandu a jengan kono a jeera jamais dans la vie aɗa saɗa hoore faatu galle bama min ko ɗum kalanmami a faami an kam mbiɗa an kam nder baba galle an kam yero e hawwa holko nangi ɗumen ko nangiɓe ko kay joni ko goɗɗum juuldu yero ko ɓami yeeyde ko yero yeeye nayi fodde kolje jeetati ko hurti toon juuldu ndeke heblani hen ɓiyum saɗa yiɗi ɓiye kay ko aɗa andi ko jogorɗo yaade joom galle mum addi kaalis ene tottuma kay wone heblude hen ɓiye kono wonno o piɓani ɗum aɗa andi ko wi o wi joni ko yo lijjitane temedere ujunere hollen temedere ujunere adde o totte o hebla ɓiyu nde ɓiyu fuɗɗo ar ƴew tan ɗekke ɓiɗɗo neɗɗo kam hay ha nga ɓene gandi so tawi ɓiɗɗo humanama ha waɗanama yengen hurtoyo ma bagage rewe muɗum kono kanko guilo fewji ndeɗo ha joni ko ɗo tolni ndeto o fiyantan bagage ɓiɗɗo kay ko fiyoɓe kewno addude ɗum mbiɗa sikki ɗum de waɗani ha waɗani yero ko yeeye kolje ko o itta hen ko parnir ɓiye joni noon an holkono en miijo ma mbaɗa on nanani jimri babsi wi o babsi woni hollum gimilo mi wawa aɗan woni probléme o parfois cuha ngu kadi ne abbito hoore ma hen ene heewa hoore ma hen ha ɓurti an joni wona premiére femme joguiɗa ɗo joguiɗa ko deuxiéme femme joom rewɓe ɗiɗo ha joni tan ko gimillo rewata yero il faut réfléchir
watsese alamu ndenduda watsese alamu ndenduda gimilo mi wawa mi yiɗa rendede an ko ɗum warma hen ay galle mon to sa nayimo toon alamu ndenduɗa ko an goto jeeyi ala mboɗo rendi kay asimi dañan ñalawmaji sa yiɗano jammaji ɗiɗi o dañi jammaji ɗiɗi ay voilà oɗon fannu noon sa yiɗano ɗum a watta rewɓe ɗiɗo an déjà ka desnoɗo han donc a resata ha para mbiya aɗa ƴeewa debbo goɗɗo kadi aɗa fawta hen mbiya a rendata hen ɗum wawa wonde andu ko mbatta ho yaa ko yimɓeɓe jahata ho han gila to bama salino ha yiiɗi joni arta ko gonɗa e muɗum anen kadi heeɓiɗo aɗa saliro hen eɗa hersini minen fedde nde muuma hersini ɗum kala fof holen tikki hen e fedde nde min woni goo e holen Oumar Diallo anani société courant Oumar Diallo wiɗi mi tikkat par ce que a haaldete a jaɓata donc mi tikkat mo wima komi calliɗo mo wima komi calliɗo sa salayi he wadde ne hamma wadde ɗum mami jeew ma ƴeew ɗo jaareɗa mami jeew jaareɗa ka ƴeewa joni mami jeew nande a ƴeew mami ƴeewa jimmi nande ko en jeehi joni min wara woni komin wadde préation après somi waɗi préation min ko ok wona aɗa faami ɗum kam eyi a confirme han mi faami wadde min goppuma e tama eyi wopporde ɓe tawam ko sa pari degla bagage ma ngara kora galle bamma min ko ɗum woni ko paami ho gorko ko galle bamum debbo noon to resa fof ko ɗon jeeya mais gorko ko galle bamum c'est confirmé c'est confirmé ok ɗum noon mboɗom dog goppuma ɗo e salmina yimɓe galle ma ok doucement walla aɗa jumbo aɗa jeen dousa force quoi non wona force non aɗa min force ka neɗam quoi ɗum tagi vraiment mi yiɗi tan ngara gona gorko guerrier aɗa force quoi non mi forçani mi forçani neɗɗo yo wuur gorko foti wuurde ho gorko yo wuur ko foti wuurde ho tan ay ko debbo wuuri ho noon yaade hen force wallahi aɗa ka force o wallahi mi anda ɗum waɗanmami saabu mi yiiɗa tikka kono aɗa force aɗa force wallahi aɗa force jeey joni no jiɗinoɗa haydar jeey goppuma e sago ma non jeey min une jour viendra goppahami sagam ala han oɗo yiiɗi somi ñaguimama jabana kam ah donc pourquoi wadde jaɓanta ham aɗa jen ƴeeɗo neɗɗo munde kono forsude kadi forsude kadi ha force kadi non neɗɗo hoore mum forsude kadi force ha force kadi wona forsude ko kalami ho koye nafoore ma joni kay en limat temedere ujunere tan totten mo tan ceerten hen yero arta ɗum ɓuuri yero nan bonna kalis mbimi temedere ala hen tottam 50 mi nawanamo saabu mbiɗa andi ne o jogorani sodde hen hay kudduyel ɓuuri famdude ko kalta ko mbimi o kalanmami ko andude taki mi haala o wi ko yo ɗum ara ko bagage ɗi ɗo kay tan kadi julɗo fof ne jooɗi ay kalis o so heeɓi ɗum ma yerotaɓe ha ɗo taw hay koppuyel rewani e muɗum kamɓe jogori addude koye mabɓe o programme an ƴeewide ko murnete ɗum ɗon fof watta hen haydara kadi ko min wima noon kadi ma yiiru yitere ma wi mi haalni noon julde mbeɗa andi ɗum joni o piɓani hay ɗum o waɗata mbiɗa yasine aɗa sikki mbimami tottam kalis o min somi nawanima mbiɗa jogui ko kaldumen makko ma yoro tawi ɗo taw ardani e bagage kalis o fof mami totte mbaɗa feere mbiɗa nde pecca ko heddi ko moftu so yero ari ardani e bagage lijjira ko heddi so yettima haɗo sodanede bagage ɗum feere nde ko yo yero artu tan amma ɗum nayi ɗi gasa yo yero artu ha ɗo so arti ha ɗo tan nayi ɗi makkis mboɗanni wadde nayi ɗi makkis jarama so woppirama noon mbimami hay dara rawata bernde ñawɗa an sa yawana arde julde heɓanno ko 500 000 tan kadi bonna kadi goɗɗum jawdi yeehi jawdi abbima yero arani joni kam ko kalanamani ko tan ha joni ko ɗum kalata o kam ko kalanto ɗum mi haalni ɗum
haaldina e makko min kaldi mi wimo taade koɓe araw ala ko heddi hen so wona janggo janggo so ari yo yaañu ɓernde o muñi o jogo muñal ngal o joguinogal o ɓeyda hen kam wiyete tan ko yo muñal o ko mbiyete ko yo ɓeydu tan sabu ko tinniɗo kadi ko wawi hen wonde foof hay so tawi aɗa jogui ko musma no mbinomaɓe ni tan won hay goto andane jogora sutora hoore ma ha ko jiɗɗen ko dañen ɗum sabu so wona ɗum galle o mbimama o harmini nattudam sabu ɗum waymo kono maboro way cheko maɓɓe hay dara dérange ani moyen an aɗa andi jikko gorko ma pour kanko namde o ñande min jeehi toon batu yimɓe fof ne jooɗi yeran mboɗo haalde mum ne hawre mboɗo hawre mum o nandire gella o nandire yimɓe kono somin kaali ha ɓoy so julde wi yero ko mbimam tan yero wayno tan no mbarodi gontundu mbaalu min koɓe neɗɗo taɗo wi kam ko goggo oto dépasse mo mbimo noon kam o woni selli yo han min julde goɗɗo kam min kam julde amin gallude mane yero andi julde onon mbo sikki hay min goɗɗo hay mo goyande e wuuro ngo ɓuuri moon andude ko kewi toon min cikkanɗom continue ɗum haɗi kam haalde tan ko hade wiyede mara hakkillam fof ko toon woni ha guellay baaba guellay omo mbiya toon o suusa hay julde ala noon ko haali kanko yero ɗum wadde ko e julde nder woni ɗum ko lamɗo ɗum tan galle haalte ko julde tan dirisi tan mone waɗe mo tan no marionnette ni julde woni lamɗo galle o kala ko wi so wi yeru nayi ɗi jeehi laakal joni dal gasi tane allah onode walli samba en letto ba yo addammo nayi en kaali ko kalanoɗen hade nayi ɗi gasde kam joni en pamodiri ɗum yo ar badde so ari ko desaɗo ka desaɗo balɗe makko ɗiɗi balɗe ma ɗiɗi a faami mbaɗano puyɗo andirta comme no mbanoɗa hanke heccankini ɗum tan gandum hen so wona ɗum o ko ɗakkitiɗo ɓiɗande so ari ɗo so bam makko wimo ɗo qaala ƴettide bagage makko o ya waymo kono o rutto malboro ɗum kay hankkadi mi woppanmo tan ni tan foti mi woppanmo tan hay sinno ari so ɓe jettima yo labbo huɓɓere nde o yiɗi hodde so yiɗi ni ɓe koɗo min kam mi ala so ɓe jiiɗi wonde nde wondande voilà kalam gondon ɗon so tawi tan o fooɗi kadi ko to yo nawmo to ɗo kay ɗo yiɗi foof yo wone galle jam tan kanko kay yo won ɗo tan ɓe gondira ɗo jaam so yiɗi wonde ɗo yo wonɗo so yiɗi wonde koye huɓere nde to kala to yiɗi hen wonde yo won kanko yo wone galle he tan nani o haala wallirta en tan ko gila julde gasnude jawdi ni tan foti kono so wonani ɗum so wonani ɗum kay yero leydi yawima attu kono noon leydi yawima attu haade makko attu jawdi gasa ɗum pontirtenmo joƴƴinenmo ɗum mami wat feere no jooɗori ɗo ɗum ɓuuri de mami wat feere no jooɗori o joƴƴin ɗo rewɓe makko kala ka waɗade ko wona ɗum hakkille makko wonta yaha gella e sak galle yo gasi amma ɗum jawdi ndi gasa o bonnande joni joni julde wonta gala joni daroɗo ene jalen ala fof ni ko heddi hen ɗum tan heddi ala so wonti ko ɗum kam feere fof mbaɗande ma julde wat pour mbaɗa o arta ɗon ñande ɓe piniri bone fof mbeɗa wawi nattude nder huɓere ga hay somi yaltani boowat mi ɗaccaɓe tan ɓe gonɗo soɓe tampime nde hay soɓe gaddema bone yo jam dañe tan min ko an ƴeewmi so wona an Woppirɓe. ala koɓe mbawi holludemi komi wawa kono noon wonko doganmi hen kala noɓe gaddiri e probléme min mi dogat probléme uji ɗi mi natami jooɗo gasi faam tan ko paamɗa ko mbadda e jawdi ndi gila julde gasnudidi